haa tuma yamiraɗaa. Fala yushra'u minha, lawɗintaake e dewe ɗen, illa ma shara'ahu Allahu wa rasuluhu, si wonaa ko Allaahu e Nelaaɗo mum on shar'ini. Ka lasili dewe, wonaa ya waɗu haa heɓa yamiroore ya waɗu. Ka lasili mbowkaaji, ko ya waɗu haa heɓa dalil wonde naa ya waɗu. O wi kanko Ibnu Taymiya, Imam Ahmad ko ɗum ɗo laawol makko ngol, madhab makko on ko e hoore ɗum ɗo mahi. Jooni noon mo arde o yewta en ko honɗum woni aada. O wi wal aadatu, aadaaji ɗin, hiya, kanji woni ma atada nnasu, ko yimɓe ɓen woowi kon, wowti, minal ma'akili, immorde e ñaameteeji ko ɓe wowti ñaamugol, wal masharibi, e njaramji, wa asnafil malabisi, e nooneeji ɓornateeri, wa dhihaabi, e yahugol, wal maji'i, e argol, wal kalaami, e haala, wa sa'iri tasarrufati al mu'tadati, e denndanangal firlitale woowaaɗe ɗen. Fala yahrumu minha, harmata e ɗum ɗo, illa ma harramahu Allah, sinaa ko Allah harmini kon, wa rasuluhu, e Nelaaɗo makko. Ɓe harminiri, imma bi nassin sarihin, imma hara ko ƴi'al feeñungal, laaɓungal pos, aw yadkhulu fi umumin, ma hara ɗum no naati e nder ko hunni, ko mofti, aw qiyasin sahihin, ma hara ko eɓɓoore sellunde, qiyas, eɓɓoore sellunde e jantino ko honɗum woni qiyas, ko eɓɓindirgol piiji ɗiɗi, ɗum ɗa dalil no ari fi ñaawoore muɗum, ɗum ɗa dalil ara fi ñaawoore mum, kono ella on ko gooto, jonne ñaawoore wootere. Wa illa, si tawi ɗum ɗon wala, fa sa'irul aadati, denndanangal mbowkaaji ɗin halalun ko dagiiɗi. Wa dalilu ala hilliha, dalil dagagol ɗi, qawluhu ta'ala, ko konngol Allah towɗo on ka o wi'i, walladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Walladhi, kanko woni on Allahu, khalaqa lakum, taganɗo on, ma fil ardi, ko woni ka hoore leydi ɗo fop, jami'an, denndanangal ko woni ka leydi ɗo, ko kanko tagi, tagani en ɗum. O wi, o addi lakum, fii mon onon. Wa dhakarahu fi ma'radil imtinan. Allah janti ɗum ɗo, tawi himo yewtude en neemaaji makko e ɓure makko ko o waɗani en. Goɗɗo o wajitorta goɗɗo, o wasorta goɗɗo ko o toŋani mo. Nde ɗa woodana goɗɗo, a annda dow miɗo waɗan ma huunde kaari e huunde kaari e huunde kaari, o wattorta ɗon ko o toŋani mo ko. Idan ɗum ɗo holli wonde ñaameteeji ko no yimɓe wowti ñaamirde non, no ɓe wowti defirde non, ko rigara, ko futti, ko ɓe wowi ñaamude kon, wano kaakeeli, e légumeji, e ɓiɓɓe leɗɗe, e noone no ɓe kamɓe ɓe anndiri moƴƴingol ñaameteeji ɗin non, fow no dagi. A wiyata non, non, si on defiri ni, on jillindiri ɗum ɗo e ɗum ɗo, haray dagaaki. Oo, ɓay kamɓe ko non ɓe woowiri. Ɓe jillindira ɗum ɗon haa ɓe ɗumanno ɓe ñaama, ella ala, e ɗum ɗon fow no dagi. E njaramji ɗin kadi fow, e kamɓe ɓe jillindiray ɓiraaɗan ɗan e jus on, ɓe yara, problème ala. Ko non ɓe woowiri, yo ɓe gerdu non. Ɓe jillindiray sukkar e njuuri, sukkar e lanɗan. Ene sukkar e lanɗan jillitaaki, haray ko beere ɗuma. Non fow no dagi. No yimɓe woowi e ko, no ɓe woowi gerdude fii ñaameteeji maɓɓe, fii njaramji maɓɓe ɗin, kamɓe ko non ɓe wowtiri tertoduɓe e muɗum. Ko non ornateeriji ɗin fow, no ñoongo no ɓe ño'irta non. Kamɓe ko kaftaneeji ɓe ño'irta, ko ɗum ɓe wowti tertoduɓe e mum. Ko pantalonji ɓe wowti tertoduɓe e muɗum. Ko haddagol ɓe wowti tertoduɓe e muɗum. Ko waanagol ɓe wowti tertoduɓe e muɗum. L'islam on addi, waɗi dabt fii ɓornateeri ndin. O wi conci ɗin na e wonu ɗewluɗi tawa ko woni ley majji kon no yi'o. Ɗum ɗon o toŋi. O toŋani gorko conci makko ɗin hewtugol horɓunde nden. O toŋi, sharia on toŋi conci ɗin ɗi ɓiƴagol haa tawa awra on no funti, no anndo embere makko. Si ko sonnaajo, ko non kadi conci ɓiƴiiɗi tawa e tere ɗen no yaltiti, ara enɗi ɗin no yaltiti, nokkel ɗi dote ɗen e ɗuma, ɗum ɗon toŋi. Lislaamu on toŋi gorko ɓornagol conci anndaaɗi ko rewɓe ɓen tun ɓornotooɗi. Ko non kadi sonnaajo on ɓornagol conci ɗi anndaa ɗii ɗoo ko worɓe tun ɓornotoo. Ɗo wonnoo no haɗaa worɓe ɓen nanndinagol e rewɓe ɓen, maa rewɓe ɓen nanndinagol e worɓe ɓen. Lislaamu haɗi worɓe ɓen ɓornagol conci boɗeeji coy, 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 ɗi jilla hay huunde. Lislaamu haɗi ɓornagol hariiri. Sifa ɗum ɗo, kono ko lutti kon, ko honno ño'irta ɗum no Lislaamu no accidi ɗum ɗon e hoore ma, e aada yimɓe ɓen. Ko non yahugol e argol. Jooni aada yaari wonde ɗo ko yahugol ngol tun ardataake, ɗa kadi ko argol ngol tun yahataake, wano tarooje ɗen waɗiraa non. Ɗum ɗon yimɓe ɓen no accida e muɗum. Ko non e noone yewtereeji ko ɓe yewta kon, si tawi ɓe yaari wonde si ɗum ɗo wi'aama, haray ko ɗum ɗo faametee, haray gasi. Ko non ɗum ɗo fof goɗɗo harminta ina noon ni wowlirtaake, ni waɗirtaake ni. E hoore yimɓe no anndi kañum no waɗiree noon, no wowliree noon, no woowiraa noon, sina hara on tigi addu dalil. O wi, "Fa haada", ɗum ɗo, "yadullu", no tindina, "ala annahu", wonde kanko Allah, "khalaqa lana jami'a ma fil ardi", o tagani en ko woni ka leydi kon fof, "linantafi'a bihi", fii en naftor ɗum, "ala ayyi wajhin", e yeeso wo yeeso naftorgol, "min wujuhil intifa'i", e geese naftorgol. Ko woni ka leydi ɗo kon fof o waɗani en ko yen naftor. Mo ɓe no tawri ko noon waawi naftorde, o yo gerdu noon. Fanni Allah subhanahu wa ta'ala wi'aali kon noon sinaa ni, ma sinaa ɗum ɗo. O wi, "Wa ammal ibadatu", amma dewe ɗen noon, "allati", ɗen, "yu'badu biha", ɗe Allah rewirte, "wa amara bi ikhlasiha lahu", o yamiri laɓɓinangol mo ɗe, "faman taqarraba biha lillahi mukhlisan", mo ɓattori ɗen ɗon Allah tawa himo laɓɓini, "fa amaluhu maqbulun", haray golle makko ɗen ko jaɓaaɗe. "Wa man taqarraba ila Allahi bi ghayriha", mo ɓattori Allah hara naa ɗee ɗoo dewe ɗe o yamiri yo o rewire, o laɓɓinane, o ɓattore, haray "fa amaluhu mardudun", golle makko ɗen ko ruttaaɗe. Kama qala sallallahu alayhi wa sallam, no Nelaaɗo Allah o maakiri non, o maaki, "Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun." Mo golli golle, kala wo golluɗo golle ɗe yamiroore amen alaa e muɗum, haray ɗum ko ruttetee ɗum, fa huwa, ɗen ɗon golle, raddun, ko ruttetee ɗum, jonnitee joom mum, hara njoddi alaa. Wa saahibuhu, jon ɗen golle ɗon, daakhilun, no naati, fi qawlihi, e nder konngol Allah ta'ala toowɗo on ka o wi'i, "Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'dhan bihi Allah." Am lahum, kaa no woodani ɓe yimɓe, shuraka'u, kafidiiɓe, shara'u lahum, ɓen lawɗinaniiɓe, shar'inaniiɓe, min ad-dini, immorde e diina, ma lam ya'dhan bihi Allahu, ko Allah duŋinaali. Haray si tawi neɗɗo moƴƴinani hoore mum noone dewe, tawi Nelaaɗo rewiraano non kañum, Allah subhanahu wa ta'ala yamiraali ɗum ka deftere mum. Kono kanko inni, "A, ndaaraale, mo waɗiri ni, waɗiri ni ɗo, haray mi tañƴini ɗum ɗon, ella alaa e muɗum." O sinca ɗon, o rewira ɗum Allah, o ɓattora ɗum Allah. Ɗum ɗo Allah jaɓata, o jonnitay mo. Ko waɗi Allah, Allahu subhanahu wa ta'ala, wonaa yo rewe tun, no rewra, wonaa ɗum o ɗaɓɓi, naa ɗum o yiɗi, naa ɗum o muuyi. Ko noone hertiiɗo. Ko ɗum waɗi si o nuli nulaaɓe ɓen, o cippini defte ɗen, ɓen nulaaɓe feññini, laɓɓini, yewti yimɓe ɓen, awa ko dey Allah ko ɗaɓɓiri en kon, ko yen rewir mo ni e ni e ni e ni. Sa acci ɗum ɗon, a fefindanoyke hoore ma, a moƴƴini toon nooneeji, nooneeji no rewira Allah, ɗum ko an e mum toon. Nelaaɗo maaki, a jonnitoyte golle ɗen, tawa njoddi alaa. Ko yowondiri e aadaaji kon, ko ɗo o darni. Ngal tugalal ɗo noon, ɗi aadaaji ɗo, tugalal ngal, ngal yaaji moƴƴi, ngal aray wonde ngal emba naatondiroyde hakkunde aadaaji ɗin e bid'aaji ɗin, eɓɓay wonde buɓɓondirde. Ko ɗum waɗi Imaamul Qarafi himo jantoyi ka deftere makko, e ko senndindiri, ko honɗum senndindiri hakkunde aada e bid'a. Ɓay wonde ɗi ara e ɓattondirgol. Aada ko ko yimɓe woowi tun e ngurndan maɓɓe, gollodiri hakkunde maɓɓe, wonaa ɓattorɗum Alla few. Kono kamɓe ko non namatul hayaati on, e noone ngurndan maɓɓe ɗan ko non ɓe wowtiri. Amma bid'a ko ko tawata ɗum ɗon ko ka diina yowitii, ko ɓattorɗum Alla, ko rewirɗum Alla, ko ɗaɓɓirɗum baraaji. Ɗum ɗon dagataako waɗugol ɗum ɗon few, wano wi'irɗen non, haray dewe ɗen lasili on tawa ko naa yon tigi waɗu, haa o heɓa dalil wonde ɗum ɗo no haani waɗude. O hatti ɗon, o addi ngol gimol ɗo, ko ngal ɗo watti 24. O wi: "Wasailul umuri kal maqasidi, wahkum bi hadha al hukmi liz zawaidi." O wi: "Wasailul umuri, jokkorɗe piiji ɗin, kal maqasidi, ɗum no wayi wa ko faandaa kon tigi, ƴanngal fii hewtugol huunde, ngal ƴanngal ɗon e huunde ko ƴaaɓantee kon yahane." O wi ko gootum. O wi: "Wahkum bi hadha al hukmi, ñaawu kadi nde ñaawore ɗo, li zawaidi, wonande piiji ɓeyditiiɗi ɗin." Jamilun jiddan. Jooni, wasailu, min wasilati as-salati at-tahara. No jeyaa e ko jokkorte fii juulugol, laaɓal ngal, salligi on. Idan, ko julde nden, ko ñaawete e julde nden, ko woni julde nden no waɗɗi, ɗum ñaawete kadi e ko jokkorte e mayre kon, ɗum ko salligi on. Salligi on kadi koko waɗɗi. Hajjugol ngol no waɗɗi, idan yahugol ngol fii hewtogol ka hajjetee ɗon kadi no waɗɗi. Ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibu. O wi: "Wahkum bi hadha al hukmi liz zawaid." Piiji ɓeyditiiɗi ɗin kadi ƴettay lasli on. Jooni, a immagol ka suudu ma yaha ka juulirde, ɗa jogii baraaji. Haray no waawi wasiya juulude. Ko ɓeyditi on ko iwtoygol ka juulirde, arta ka suudu ma, ɗum ko zaid. Ko ɓeydi kon, ɗum ɗon kadi haray no jogii fahin ñaawoore baraaji ko heɓonɗaa kon ka yahugol. Ko non kadi heɓataa baraaji ɗin ka artugol. Yahugol waɗoygol jihaadi, yaagol ngol ko wasiila, artoygol ngol ko zaid. Ɓay on tino waawi hoɗoygol ton. Kono fof e mum yahugol ngol a heɓay baraaji, waɗoygol jihaadi ngol a heɓay baraaji, artugol ngol kadi a heɓay jihaadi, a heɓay baraaji. Bi maana yahugol ngol ko wasiila, waɗugol jihaadi ngol ko ɗum ɗon woni maqsuudu on, woni gaaya on, artugol ngol ko zaid, kono ɗum ɗon fof ko haray ko ñaawoore wootere, ko ɗum o faalaa en yewtude e ngol gimol ɗo. Jooni noon kanko waɗɗo gimol ngol ɗon, ko kanko ɓuri anndude ko honɗum o faandi e gimol ngol ɗo. O waɗi sharhu ɗon, o inni, yaani ko o faandi ɗo, annal wasaila, wonde jokkorɗe ɗen, ƴanɗe ɗen, sabuuji ɗin, tu'ta, no jonne, ahkamu al maqasidi, ñaawooje ko faandaa kon tigi, faandaari ɗin tigi. Fa in kana ma'muran bi shay'in, si tawi ko laatike ko yamira, huunde yamiraande, kana ma'muran bima la yatimmu illa bihi, haray kala ko ɗum nden ɗon huunde yamiraande yo waɗe, ko timmataa kon sinaa ɗum ɗon waɗa fii waɗugol nde, hara ɗum ɗon kadi woni ko yamiraa. Si mi innii ma ɗo, mana naɓanan ɗo ton 20 haa Kindiya. Naɓugol on ton 20 ɗon timmataa sinaa a heɓu oto, sinaa a addu oto. Maanaa no waawi wa jooni si mi innii ma ƴettu oto, sarsanaa mi ɗon ton 20 naɓanaa mi. Sabuna ko huunde timmataa si huunde yamiraama, tawi nde waawataa ko waɗaade, sinaa goɗɗum ngoo waɗa. Ko ɗum ɗon woni jagge mum, ko ɗum woni laawi muuɗum. Hara ɗum kadi woni ko yamiraa ko. Fama la yatimul wajibu illa bi fa huwa wajibu. Ko tawata ko waɗɗi kon timmata sina ɗum ɗon waɗa, haray ɗum ɗon kadi waɗugol ɗum woni ko waɗɗi. Wa ma la yatimul masnunu illa bi fa huwa masnunu. Ko sunna timmata sina ɗum waɗa, haray ɗum ɗon kadi waɗugol ɗum woni sunna. Fa idha kana manhiyan an shay'in, kana manhiyan an jami'i turuqihi wa wasailihi al-musilati ilayhi. Si hunde woni haɗaande, haray dendanangal laawi ko watta haa ɗon hewtoye kon haray ɗi haɗaama. Dendanangal laawi ɗi e jokkorɗe ko hewtinta e nden hunde haɗaande, haray ɗum kadi haɗaama. Sinnama ɗo wonugol ɗo no haɗa. Kala laawol rewetengol haa ɗon hewte, haray ngol ɗon kadi dagaaki rewgol. Ko ɗum o faala e wiide ɗo, o wi, "Fal wasilatu ila al wajibi wajibatun." Jokkorgal fii ko waɗɗi kon, ngal jokkorgal ɗon kadi no waɗɗi. O addi misal, o inni, "Kal mashi ila salati," wano yahugol e ka julde. Yahugol ka julde, julde nden no waɗɗi. Idan yahugol ka juulirde ɗum kadi no waɗɗi. Kal mashi ila salati lil faridati, e wano yahugol ka juulirde fii tottugol farilla o, yahugol ngol no waɗɗi. Nde wonno on tigi o hewtata ka juulirde o yahaali. Wa zakati wa nahwiha, ko noon kadi ittugol zakka on e ko nandi e mum. Mimma wa nahwiha, wal jihadi wa ada'il huquqi lazimati ka huquqillahi wa huquqil walidayni wal aqaribi waz zawjati wal mamaliki, fama la tatimmu hadhihi al umuru illa bi fa huwa wajibu. Si tawi ko rewete ko haa zakka itte, si ɗum ɗon rewa ka zakka ittataake, haray rewgol ɗon waɗɗike. Ko noon kadi ka jihaadi, ko tawata jihaadi on waawata ko waɗaade, si ɗum ɗon tawaaka, haray ɗum tawnugol ɗum ɗon waɗɗike. Tottugol haqqeeji farliiɗi ɗin fof, si tawi ɗum ɗon heɓataako sina ɗum, haray ɗum ɗon kadi waɗɗike. E masal, ɗum woni ko haqqe Allah, woni ko haqqe mawɓe, woni ko haqqe enɗam, woni ko haqqe sonnaaɓe. E misal, jooni sonnaajo on tigi o yiidugol e sonnaajo makko on, o huntana mo haaju, sonnaajo makko on ɗaɓɓirii mo, ɗum woni ko waɗɗi. Kono ɗum timmata si heɓaaki ka ɓe wona e chambre, suudu. Idan ɗaɓɓugol suudu ndu, fii ka ɓe wona, woni ko waɗɗi. Si tawi mo weela haa tawi o waawata huntande mo haaju makko, sina o ñaam, hara ñammingol mo woni ko waɗɗi. Ma haray mo nawni, ko ɓe si o ndi ñawnda, ɗum ɗon kadi hara woni ko waɗɗi. Maana kala huunde nde waɗɗiinde waɗugol, ko tawata ko ɗum ɗon wonta sabu haa nde waɗee, haray waɗɗike waɗugol ngol. Wa amma al masnunu kan nafilati, amma sunnaaji ɗi wano naafilooji ɗi, mina salati, naafilooji ka julde, wa sadakati, e naafilooji ka sadaka, wa siyami, e naafilooji ɗi ka korka, wal hajji, e hajju naafugol, wal umratu, e umra naafugol, wal mutaalliqatu bil khalqi, ma hara ko sunnaaji yowondirɗi e tagoore nden, ka huquqil khalqil mustahabbati, wano haqqeeji tagoore yiɗaaɗi ɗin, min silatil arham, wano jokkugol enɗam, wa iyadatil marid, e ndaaragol nawnuɗo, wa dhihabi ila majalisil ilmi, e yahugol ka majlisi ganndal ngal ka woni ton, ka janngete ton, ka duɗe, wa nahwi, e ko nanndi e mum, fama la tatimmu hadhihi illa bihi, ko tawata ɗiɗo timmata kon sina ɗum ɗon waɗa, fa huwa masnun, ɗum haray kadi ko sunninaa ɗum, sunna. Ka naqlil aqdami ilayha wa nahwihi, wano seppirgol, ƴettugol teppe mum ɗe yaara e ɗiɗo, haray no yiɗa. Si tawi ko fokkitana kon koko yiɗa, yahugol e muɗum koko yiɗa. Si tawi ko waɗete kon koko yiɗa, immagol fii waɗugol ɗum haray koko yiɗa, ko wano non. Wa amma al muharramu, amma ko harmina kon, fa minhu, no jeya e ko harmina kon, ashirkul akbaru, shirku ɓurɗo mawnude o. Wa huwa shirku fil ibadati, ɗum le ko shirkangol Allah ka dewe. Fa yahrumu, no harma, kullu qawli, kala konngol, wa fi'li, e golle, yufdi ilayhi, tawa hewtinoyay e o shirku mawɗo. Kala konngol wonayngol sabu haa on tigi shirka shirku mawɗo, ngol konngol ɗon no harmi. Kala kuugal naɓayngal e shirku, ngal kuugal ɗon no harmi. Kono yahugol ka karama ko batiniiɓe ɓen, ko ɓe waɗanta on tigi kon e golleeji maɓɓe ɗin, piɓi maɓɓe, talki maɓɓe, naseele maɓɓe, e ko wayta on non, ɗum ɗon no harmi. Immagol teppe mum ɗen yaha haa hewtoya ton, ɗum ɗon kadi no harmi. O wi, aw yakunu, ma laato wasilatan qaribatan ilayhi, ko jokkorgal ɓattingal e oɗo shirku mawɗo. Wa yakunu, no waawi wonde kadi shirkan asgara, no waawi wonde hara ko shirku tosoko. Mislul halifi bi ghayri llahi, wano wondirgol ko wona Allah. Wondirgol karamoko mum, wondirgol cernaaɓe, wondirgol waliyaaɓe, wondirgol neene e baaba. Wa ta'dhimil quburi, ma mawningol qaburuuji ɗin, e mawningol qaburuuji ɗin, alladhi, ngol mawningol, lam yablugh, ngol hewtaali, rutbatal ibadati, martaba dewe. Mawningol qaburu on, kono hewtaali rewgol wonɗo ka qaburu ton on, ɗum ko shirku tosoko. Li annahu, sabu ɗum ɗon, ko fiyon no wi'a ko tosokun, kadi no harmi, sabu no dhari'atun, ko laawol, li ibadati, e rewgol ndun qaburu, ma rewgol wonɗo ka qaburu ɗon. Mawningol haa cuɗa, para, maha, e waɗa lampuuji e muɗum, waɗa kaaro e muɗum, ɗum ɗo hino harmi. Ko shirku tosoko. Fii on ɗum, ɗum no waawi kamɓe waɗuɓe ɗum ɓen, no waawi ɓe ronka rewde on wonɗo ka qaburu ɗon. Kono gasa ɓiɓɓe maɓɓe, taaniraaɓe, tantiraaɓe, yahoya haa ɓe sikka piiji ɗin fof ko on ɗon gaynata. Tawa kala ko ɓe maapi, ko ɓe huli, maa ko ɓe faala, ko bee ɓe doga haa ɓe hewta ɗon, ɓe inna awa kaari, wallu min, faabo min. Huunde kaari waɗi fokkiti, si a wallaali men ɗo, a waray ko ɗum. Ko ɗum qaburuuji goo, non ɗi wona rewireede. No qaburu Badawi, wano qaburu ka wi'a Al Hussein no surra, e qaburuuji goɗɗi goo, ko yimɓe dogay, iwa ka iwi, yaha kilo 100, ara haa hewta ɗon inna kaari, mi ari, ko ya walla fii huunde kaari, walla mi heɓa jiide. Min joom mbi mi wondi e muɗum duuɓi 3, duuɓi 4, mi heɓaali ɓiɗɗo, walla mi heɓa ɓiɗɗo, faabo lan. Ɗum wona haala ni tun, ɗum koko wona e waɗeede pellet. Si ɗum hewtoyii ɗon, haray woni shirku mawɗo. Amma si ko argo ina jooni lan yahude ka qaburu ceerno kaari ma, waliyu kaari ma, docteur kaari ma, cheikh kaari ma, ustaz kaari, mi toro ɗon Allah. No gasa, ɓaawi ko neɗɗo moƴƴo woni ɗon. Si mi yahi mi torike ɗon Allah, Allah okkay lan ko mi faalaa ko. Ɗum ɗo haray ko shirku tosoko. Kono si woni ko on tigi tigi woni ko wona e wugganeede, tugge e muɗum tore, ɗum haray woni shirku mawɗo. O wi, "Wa kadhalika alwasailu ila sa'iri alma'asi." Ko non kadi jokkorɗe ɗen fop ɗe tawata ɗe hewtinoyay e yeddugol Allah, e waɗugol bakkaatu, haray hiɗe harmi. Ka zina, wano zina. Zina on no harmi. Ko wonta sabu haa zina on waɗa kon no harmi. Jooni, ndaarindirgol ngol, noddindirgol ngol, e naɓirangol fotooji, e ka wirtereeji woni, e haalaaji jiiɓiiɗi. Ɗon non woni laawi hewtineeɗi zinaaji. Ɗin ɗon kadi no harmi. Ɓay zina on no harmi, ɗin ɗon laawi kadi hewtineeɗi ka zinaaji ɗi harmi. Wa shurbil khamri, ko non yargol beere nden, immagol yaha ka beere nden yaretee ɗon. Yahgol jooɗoda e yarooɓe beere ɓen, hein? Ndaarugol publicité ji beere ɗin, hein? Ɗum ɗon fof no harmi. Ko waɗi ɗum ɗon fof adday, pooɗay on tigi no gasa haa on tigi no accii mi metto, accii mi ndaara. Wa nahwiha, e ko nanndi e ɗum ɗo, fal wasailu ilayha muharramatun, jokkorɗe e ƴanɗe, ɓoggi hewtinayɗi e ɗum ɗo hino harmi kañum kadi. Wal wasilatu ilal makruhi makruhun, jokkorgal ko hewtinta e ko aña, ngal jokkorgal ɗon kañum kadi hino aña. Bi maana en ndaara e huunde faandaande nde. Si tawi hinde harmi, ko rewete e muɗum haa hewtoyi e mayre kon haray no harmi. Si tawi nden huunde hinde aña, nde aña, nde harma, haray ko rewete haa nde hewte kon no aña. Si huunde nden no waɗɗi, haray ko rewete haa nde hewte no waɗɗi. Si huunde nden no yiɗa, ko rewete haa nde hewte kon haray no yiɗa. Ko wano non non, ɗum ko faala en haalande ɗo. O wi, "Wa hadhihi al-qa'idatu", Ngal tugalal ɗo, min anfa'il qawaa'idi, no jeyaa e tugalal ɓurngal heewde nafoore, e tugaale ɓurɗe heewde nafoore ɗe. Wa a'zamiha, no jeyaa e ko ɓuri mawnude e tugaale ɗe fof nafoore. Wa aksariha fa'idatan, e ngal jeyaa e ko ɓuri e tugaale ɗen fof jogaade e faa'idaaji nafoore. Wa la'allaha, no gasa ngal tugalal ɗo, yadkhulu fiha rubu'u diini, no waawi naata e ngal tugalal ɗo nayaɓal diina kan. Si diina kan feccaama pecce nayi, tawa peccu ngoo ko e ngal tugalal ɗo naati. O wi'i, wa qawli, konngol an ka mi inni, wahkum bi hadha al hukmi lizzawa'idi, ñaawir nde ñaawoore ɗo ka hakkunde wasaa'ilu e maqasid, ñaawir ɗum kadi ɓeydiiɗi ɗin. O wi'i, al ashya'u thalathatu, piiji ɗin ko ɗi tati. Maqasid, ko faandaa kon tigi, ka salaati mathalan, wano julde nden e piide misal. Wa wasa'il ilayha, e jokkorɗe faade e julde nden, kal wudu'i wal mashi, wano salligagol ngol e seppugol yaha ka juuleteeɗo. Wa mutammimatu laha, e timminayɗi julde nden, ka ruju'ihi ila mahallihi alladhi dhahaba minhu, wano artugol mo ngol iwta ka juulirde, arta e nokkuure nde o iwno e muɗum, o yahi juulugol nden. Non ko mutammim. Ko ɗiɗo piiji tati. Ko huunde waɗete faandaande waɗugol nden, e ko wonta sabu haa nde waɗee, e iwtoygol ka waɗire ɗon, arta ka wonnoo ɗon. Ko ɗiɗo tati. O wi'i, wa qad dhakarna, o wi'i gonɗi en jantike, annal wasa'ila, wonde jokkorɗe ɗen, tu'ta, hiɗe jonne, ahkamul maqasidi, ñaawooje faandaareeji ɗin. Ko faandaa kon tigi tigi, jokkorɗe ɗen ko ɗum hendoto kañum kadi. Fa kadhalika al mutammimatu lil a'mal, ko non timminirɗum golleeji ɗin kañum kadi jonnete ɗen ñaawoore ɗon. O wi tu'ta, no jonne, ahkamuha, ñaawooje faandaareeji ɗin. Kar ruju'i min as-salati, wano artugol ka julde, iwgol ka juulirde arta ka suudu mum. On to heɓay baraaji wa immagol ka suudu mum yaha ka juulirde. Wal jihaadu, ko non kadi jihaadi, immagol ka suudu muɗum yaha waɗoya jihaadi ndi. Ngol yahugol ɗon no jogii baraaji. No wa'i waɗugol jihaadi ngol. Ko non iwtoygol ka jihaadi arta ka muɗum kadi ko wano non. Wal hajju, ko non kadi hajju. Immagol ɗo yaha Makka no jogii baraaji, ka fokkitani waɗoygol hajju. Fayda ka fokkutuɗaa ɗo, a kontaama e wonɗo e hajjude. Artoygol ngol kadi ko wano non. Wattiba'ul janaiz, wattiba'il janaiz, ko non kadi jokkutugol fureeji ɗi, ɗowtugol fure on, ƴettugol fure on ka juulirde yaha ka berɗe. Ɗum ɗo woni wasiila on. Surrugol mo ngol woni maqsuud on. Iwtugol ka berɗe kadi arta ka suudu mum, ɗum ɗo woni mutammim. Fow no jogii ñaawooje goote, fow ko, si tawii ko huunde farliinde, haray ko ko farli. Si ko huunde yiɗaande, haray ko ko yiɗaa. Kono noon, si ko huunde harmunde, so on tigi immike ɗo jooni, o fokkiti ɗo yahgol haa Kindiya fii yaroygol beere, o nani henken no honke to moƴƴi, o immike ɗo, immagol ɗo yaha haa Kindiya, ko bakkaatu wona e winndaneede. Si o yaroyi toon, ka o yara toon ko bakkaatu woni. Immagol toon kadi artita Konaakiri ɗo kadi ko bakkaatu wona e winndaneede. Wano non non. Ko ɗon si on tigi ko jiwo, o haaldidi e muɗum, ɓe haaldi ɓe fottoyay jooni Kalum. O immagol ɗo yaha Kalum, sabu yiidogol e debbo janano, ɓe waɗa zina. Ɗum ɗo yahugol ngol ko bakkaatu, so waɗoyi toon ko bakkaatu, artugol ngol kadi ko bakkaatu. Wa iyadatul marid, ko non ndaaroygol nawnuɗo. So a immike ɗo a yahi e Donka ndaarugol nawnuɗo, immagol ɗo yaha ko baraaji heɓoyta, artogol ngol kadi ko baraaji marɗa. Wa nahwi dhalika, e ko nandi e muɗum. Fa innahu min hin, sabu no kanko on ɓorde saanga, yakhruju, o yalti, min mahallihi, ka nokkuure makko, lil ibadati, wonande dewe ɗe o faandani, fa huwa, haray kanko, fi ibadatihi, mo e nder dewe, hatta yarji, haa o arta o hewta ka o iwno ɗo. Ɗum ɗiɗo woni mutammimat, ma ko ɗum woni zawaid. O addi ɗo gimɗi ɗiɗi, 25 e 26. O wi, "Wal khata'u wal ikrahu wan nisyanu asqatahu ma'buduna arrahmanu, lakin ma'a al itlafi yathbutu al badal, wa yantafi at ta'thimu anhu waz zalal." Ɗiɗo gimɗi ɗiɗi ko yowondiri e ko neɗɗo wonata, hisata e mum. Faljugol, yejjutugol. Wonde on tigi doolete waɗinire huunde nde o anniyaaki. Ɗum ɗo, si tawi o wi wal khata'u, faljere nden, wal ikrahu, e doolegol waɗine, wan nisyanu, e yejjutugol waɗa ko haanaano waɗde, ma yejjita acca ko haanano waɗde, ronka waɗude, sabu yejjutugol, ɗum ɗo nanngitiragol ngol, bakkaatu on, asqatahu, fukkii ɗum, liɓii ɗum, ittii ɗum, ma'buduna, reweteeɗo men on, Arrahmanu, heewɗo yurmeende. Allah yaafike en ɗum ɗo. Inna Allaha tajawaza an ummati al khata'a wan nisyana wa mastukrihu alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala o yawtani, larmaaki o yawtani mofte an ɗen, ko ɓe waɗiri faljere, maa ko ɓe waɗiri yejjutugol, maa ko ɓe doolaa ɓe waɗina. O wi, lakin, kono, ɗum ɗo ko istidrak, ma al itlafi, wondude e tilfugol haqqe goɗɗo, on tigi yejjiti, o bonni haqqe goɗɗo, ma o falji, o bonni ngel goɗɗo, ma o doolaama yo o bonnu ngel goɗɗo, o bonni. Yathbutul badal, ɗo haray lonto on, ɗum tabitay. Ɓe o yoɓa. Jooni, ya bugaade nun nagge. Hayre nde yahi yanoyi e pare-brise otowal goɗɗo bonninga. Ye! Ɗum ɗo mi heɓana. Alaaji, mi anniyaaki, wallahi, ɓe nayi ko goonga ma. Miɗo anndi ɗum ɗo pellet ko faljere. Kono noon, ko pare-brise mi lanndi. A yoɓay. Tawi noon, non, min ɓay mi tewaaki, min mi salƴiti. Ka haqqeeji yimɓe ɓen, a mara bakkaatugoy, kono a yoɓay, si o ɗaɓɓiriima, ya yoɓu. Amma si ko haqqe Allah, a falji, a bonni Allah, ɗum ɗon Allah nanngititaama few. O wi, wa yantafi ta'thimu, kono riiwoto bakkon ɗingol ngol. Anhu, gaa e makko kanko yejjutuɗo waɗi on, ma faljuɗo waɗi on, ma doolaaɗo waɗinaa on. Wi ta'thim, athama, ko bakkon wi'ugol mo jogii bakkaatu. Wa zalal, e faljere, yani zalal, ko mortagol, wiyataake, yani o nanngi, anngal nanngitiregol ngol haray ɗum ɗon iwi. O heɓataa bakkaatu, on tigi ko o waɗiri yejjutugol ko, ma faljere, ma doolegol, mara bakkaatu. Kono si ko haqqe goɗɗo, ko wi'uɗen kon ɗum haray, si joom mum yaafaaki, on tigi yoɓay. Kanko wowluɗo gimɗi ɗin on, o waɗi sharhu ɗo, o wi, wa hadha min kamali juudihi, ɗum ɗo no jeyaa e ko holli timmugol dokke makko kanko Allah, wa karamihi, e teddungal makko ta'ala o toowi, wa rahmatihi, e yurmeende makko, bi ibadihi, e jiyaaɓe makko ɓe. Ɗum ɗo no holli Allah subhanahu wa ta'ala ko dokko timmuɗo, ko tedduɗo, ko yurmeteeɗo, ko yurme tagoore nden. Fii honɗum? Ɓay tagoore nden no wondi e ɗum ɗo. O wi, annahu lamma kallafa ibadahu, kanko saanga o fawno jiyaaɓe makko ɓen, bi awamira, yamirooje, yaf'alunaha, ɗi ɓe waɗata, wa nawahiya, o fawi ɓe kadi kaɗe haɗaaɗi, yajtanibunaha, ɗi ɓe woɗɗitoto, ɗi ɓe woɗɗitoo ɗi, annahu no kanko, annahu ko haani anndugol kon, iza sadara minhum, si yalti e maɓɓe, iwi e maɓɓe, ikhlalu, bonnugol, bil ma'muri, ko yamiranoo yo waɗe kon, aw irtikabu ma, waɗɗitagol, ma waɗugol, lil mahduri, ko rentinanoo kon, ko haɗanoo kon, nisyanan, kono hara ko sabu yejjutugol, aw khata, ma ko sabu faljugol, aw ikrahan, ma ko sabu doolegol, annahu no kanko Allah ya'fu anhum, o yaafoto ɓe, wa yusamihum, o muññanoo ɓe. Ɗum ɗo ko teddungal ni. Ɓay mo, so nanngitirino ɓe noon, ko honno ɓe wawno? Alaa ko ɓe waawi. Kono kanko ko o moƴƴo, o yurmeteeɗo, ko tedduɗo, o wi non. Mi yamiri on yo waɗ ɗum ɗo. So on yejjiti, on waɗaali, mi nanngitirtaa on. Mi yamiri on yo waɗ ɗum ɗo. So on waɗi, on falji e waɗugol ngol, on waɗiraali no haani non, kono ko faljere, mi nanngitirtaa on. Mi haɗi on ɗum ɗo. On yejjiti, on waɗi ko mi haɗi on ko, mi Mi haɗi on ɗum ɗo. Goɗɗo dooli on waɗini on. Mi nanngititta on. Dalil muɗum, li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sa maako laɗa ka o maaki, "Ufiya li ummati," ɗe mofte an ɗe yaafaama, "anil khata'i," ga e faljere, ko ɓe waɗiri faljere ko, "wan nisyan," e ko ɓe yejjiti ɓe waɗi, tawa ɓe haanano waɗde, "wa mastukrihu alayhi," e ko ɓe doola ɓe waɗina. O hadis, sahabaɓe njeego no fillimo. E maɓɓe Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Umar, Aisha, e Abdullah ibn Amr ibn As, e woɓɓe goo, e woɓɓe goo. Hadis on no ari e siraaji selluɗi, sertuɗi. Nokku goo, "Inna natajawaza an ummati." Nokku goo, wano waɗi ɗo no, "Ufiya an ummati." Hadis on himo selli, no Cheikh Albani maaki non e karama ko ɓe luttuɓe. Ɗum ɗo ko yurmeende Allah, wonde ko faljuɗen waɗɗen kon, ma waɗirde yejjitugol, ma doola ɗen, ɗum ɗon wona ngittita en ka bakkaatu. O heddo haqqe neɗɗo on, si ko neɗɗo, ɗum ɗon haqqe on no heddi ɗo. Qala Ibnu Rajab, Ibnu Rajab al-Hanbali o wi'i, radiyallahu anhu, tajawuzan, na ɗum radiyallahu anhu, ɗiɗo konnguɗi no réservana sahaba ɓen, no marana sahaba ɓen, ɓen ɗon yo ɓay Allah subhanahu wa ta'ala wi radiyallahu anhu wa radu anhu, karama ko ɓen no suɓi wonde ngol konngol ɗo radiyallahu anhu yo accane sahaba ɓen hoore. Buy no waɗa tajawuz wi'a karama ko ɓe go ina radiyallahu anhu, Imam Malik ɓe ina radiyallahu anhu, Imam Shafi'i, Ahmad, Abu Hanifa, yataraddawna anhu. Lakin ko ɓuri moƴƴude ɓen ɗon ko wi'e rahimahumullah, radiyallahu anhu, hettone sahaba ɓen fof. O wi kanko Ibn Rajab fi Sharh al-Arba'in, ka fense fensennagol al-Arba'in an-Nawawiyya, ba'da ma dhakara an-nususa, ɓaawo jantike ƴi'e addallata tindinde ala raf'il ithmi, townutugol bakkatuji, anil mukhti'i, ga e faljuɗo, wan nasi, e yejjutuɗo. O wi'i, wal adhar, ko ɓuri feeñude kon, wallahu a'lam, ko Allah non ɓuri anndude, anna nasiya, wonde yejjutuɗo on, wal mukhti'a, e faljuɗo on, innama ufiya anhuma, anndu ko ɓe yaafa kon, bi ma'ana, ma'ana muɗum, ɗum ko firi rufi al ithmu anhuma, bakkatuji ɗin townitanaama ɓe. Ko ɓe waɗon kon, si tawi na yejjitugol on tigi waɗirno, hara mari bakkatu, ma hara ko faljugol. Kono, ɓaawo o waɗir faljere, ma yejjitugol, bakkatu on townitaama. Limadha? Li anna al ithma murattabun ala al maqasidi wan niyyat. Sabu bakkatu ko rewina, ko agga, ko e hoore faandaareeji e annuyeeji ɗin. Ko si on tigi waɗiri huunde annuye, faandaare, ko ɗon so heɓa bakkatu. Wan nasi wal mukhti'u, yejjutuɗo on e faljuɗo on, la qasda lahuma, ɓe alaa faandaare, ɓe anniyanooki. Fala isma alayhima, haray bakkatu alaa e maɓɓe kamɓe ɗiɗo non. Wa amma raf'ul ahkami, amma towntugol ñaawooje ɗen, fa laysa murada min hadhihi nusus, wonaa ɗum woni ko faanda e ɗee ƴi'e ɗoo. Ɗum raf'ul ahkam, towntugol ñaawooje ɗen. Jooni, e misal, mo yejjiti juulaali e fana, innen o yejjiti haa alansara hewti. Bakkatu on o mara bakkatu. Hukumu on no, ñaawore nden. Yalli ara na yo juulu hannde kadi. Ɗum kadi townitaama. Wina ɗum faanda ɗiɗo rufi an ummatil khata wa nisyan, na ɗum ɗon de woni ko faanda. Mo yejjiti no hoori o ñaami, o alaa bakkatu ko yejjiti ɗon ko. Kono yalli jooni ina jooni, awa gasi ɓay mi yejjiti mi ñaami, jooni mi konti mi ñaama. Haray hoorugol ñallal ngal ko lutti ɗon kon haray townitaama. La, ɗum townitaaka. Ko ɗum o faandi ɗo, fa yahtaju min fi thubutiha wa nafyiha ila dalilin akhar. Yon ɗen ñaawooje ɗon, fii tabintinnugol ɗe, maa riiwugol ɗe, ɗum no hatojini dalil goɗɗo goo, na o hadis ɗo. Oɗo hadis, kañum, oɗo hadis fakat kanko ko o faandi ɗo ko wonde bakkaatu jokkaaɓe ɗo tato. Waɗirɗo huunde yejjutugol, ma faljere, ma doole. Tawi naa ko haanno waɗde. Taban, ko ɓuri ɗuuɗde kon e ñaawooje ɗen hara ɗe tabiti. No wiirɗen nin, so on tigi yejjiti o juulaali. Fewndo ko annditi o ko yo juulu. Dalil on no ari. "Man nama an salatin aw nasiha falyusalliha idha dhakaraha." Mo ɗaanike juulaali julde haa waktu mayre on feƴƴi, ma o yejjiti, fewndo ka o annditi o ko yo juulu nde, fewndo ka o fini o ko yo juulu nde. O wi, "Wal khata'u", ko honno wiyetee faljere? "An yaqsida bi fi'lihi shay'an", ko nde o faandoto e nder golle makko ɗen huunde, fa yusadifa fi'luhu ghayra ma qasadahu, kono golle makko ɗen hawrondira e ko o faandanooki. O faale waɗde ɗum ɗo, kono o waɗoya goɗɗum goo, hara naa ko o faandinoo ko. Ɗum ɗon ko faljere. Ɗum wiyetee faljere. O wi, misl, o wi sifa e misal mum, an yaqsida qatla kafirin fa yusadifa musliman. Wano jooni o faando wargol keefeero, kono o hawrondira e julɗo. O fonta finkaari ndin fellugol ko keefeero o huulen. Ponson on kural ngal yanoya e julɗo. Ɗo ko faljere. O wicca tappugol keefeero, tawa on sortike julɗo, tawa fewnditike, o tappoya julɗo. Ɗum ɗo, ko ɗum wiyetee faljere. O eɓɓani goɗɗum, kono golle ɗen yanoyi, tawi naa ka o eɓɓani ɗum few. Wan nisyan, yejjutugol. Ko honɗum woni yejjutugol? O wi an yakuna dhakiran li shay'in fa yansahu inda al fi'li. Kono neɗɗo tawata hari mo annduno huunde, no ka haqqille makko non huunde nden. Kono ɓay hewti waɗugol nde ngol, o yejjita fes. Jooni non fewndo ɗo ni mo annditi alansara juulete. Mo eɓɓani kadi wonde o juule alansara. Fewndo ko alansara on heewata ɗon, haqqille makko ɗen hucca fes, o jokka goɗɗum. Nde haqqille makko no artoyata fayda naange no mutude. E, mi juulaali alansara. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. O wi, wa kilahuma ma'fuun, anndu ɗiɗo ɗiɗi non, on tigi no yaafa. Ila an qala, haa o wi'oyi, kanko Ibnu Rajab, anndi ɗum fof ko haala Ibnu Rajab ko woni e sogude ɗo. Haa ka o wi'oyi ɗon, al faslu thani fi hukmi al mukrahi wa huwa naw'an. O wi, keerol ɗimmol ngol fii ñaawooje doolaaɗo. O wi doolegol ngol ko nooneeji ɗiɗi, maa doolaaɓe ɓen ko ɓe ɗiɗo. Ahaduhuma, goɗɗo e maɓɓe, man la ikhtiyara lahu bil kulliya, ko mo alaa suɓagol hay huunde, o maraa feere hay fus, alaa ko o waawi hay huunde. Wala qudrata lahu ala al imtina'i, o maraa doole haɗitagol few. Ɗo ɓe inna al ikrahu al mulji'u, al ikrahu al mulji'u, yani doola, o doola few, hay huunde ko waawi alaa. O addi misal, o wi'i, kaman humila kurhan, wano rondaaɗo e hoore doole, wa udkhila ila makanin, o naada e nokkuure, halafa ala al imtina'i min dukhulihi, tawi o woondiino wonde o naattaa ɗon. O inna billahi, ka galle kaari, mi naattaa ɗon few. Ɓurɗo mo doole rondoo mo. O inna ko a naatay, o gerto ɗon, o tawa alaa ko waawi, o jogoo mo haa sattake, ma o haɓɓa mo haa yorake, o ƴetta mo. O naada mo ka galle oya. Tawa ari huunde ko waawi alaa. Oo ɗoo ko mukrahu ikrahan mulji'an. Aw humila kurhan, ma o ronde e hoore doole, wa duriba bihi ghayruhu, o piire goɗɗo goo, hatta mata dhalika al ghayru, haa on goɗɗo goo mo o piira, o maaya. Wala qudrata lahu ala al imtina, tawa o maraa feere haɗitagol few. Jooni goɗɗo ƴetta goɗɗo, jogoo mo haa yoora ken, ƴetta mo luubura goɗɗo, ƴetta mo luubura oya. Haa omo woni e luuborde mo, on ɗon maaya. Kanko on jooni o ƴetti mo, waɗi mo aalahu, waɗi mo loyru. Mo ƴoppirde ɗum oya. Kanko alaa ko waawi. Ko ɓurɗo mo doole few, few, few. Ɗum waɗi woɓɓe si ɓe hendike ma alaa, hay huunde alaa ko waawɗaa. Hay foofugol karan foofirta. O wi oo ɗoo, kanko, huunde jokkaama. Aw udji'atil mar'atu, aw adja'atil mar'ata thumma zana biha min ghayri qudratin ala imtina. Ma goɗɗo hendo debbo, foola mo, wallina mo, ñoƴƴa mo, jeena mo ɗo. Oya tawa alaa ko waawi. Gerto tawa ko gori moolanaangi. E debbo on ko debbo pelɗuɗo, alaa doole. No hori, no sewi, gaynata, waawata e huunde, goɗɗo ƴetta mo tun, piita mo, wallina mo, waala hoore makko, waɗa mo zina, tawa oya alaa ko waawi. Fa haada, oo ɗoo, ɓee ɗoo wi'aaɓe ɗoo, la isma alayhi bil ittifaaqi, ɓee ɗoo no fottana wonde bakkaatu ƴaŋaaɓe few. Wala yatarattabu alayhi hinsun inda al jumhur, oo ɗaa rondaaɗo naada ka suudu ndu woondunoo naatata e mum, o yanata e wondoore makko. Fuy fawaaki mo kaffaara, fawaaki mo ɗum ko ɗum. Karamokooɓe ɓuri ɗuuɗuɓe ɓen ko ɗum ɓe wi'i. Wa qad hukiya an ba'di salafi kan Nakha'i fihi khilaafu. Goɗɗi fillaama e yoga e attinooɓe moƴƴuɓe wano Imaamu Nakha'i, Ibrahima Nakha'i, wonde kanko e mo lunndiiɓe, o inni si tawi on tigi doolaama, o naadaama ka o woondunoo o naatata, haray o yani e wondoore makko nden no waɗɗii mo kaffaara. Kono ko selli kon, ko kaffaara fawaaki mo. Summa qaala, refti kanko Ibnu Rajab o wi'i, an-naw'u thani, noone ɗimmo on e doolaaɓe ɓen, man ukriha bi darbin aw ghayrihi hatta fa'ala. Man ukriha, ko doolaaɗo, bi darbin, yo pii goɗɗo, aw ghayrihi, ma yo waɗu goɗɗum, hatta fa'ala, haa o waɗi. Fa hadha al-fi'lu yata'allaqu bihi at-taklifu. Ɗen ɗon golle, fawegol no yowitii e majje. Fa innahu yumkinuhu an la yaf'al. No waawunoo hara o waɗaali. Mi wari jooni min ni, ƴettu sawru piya oo ɗoo, sinaa mi piyete jooni. Ɗo ƴettugol sawru no yaha piya mo. On ɗon ko faandaare ma. Ɗo waawi non, non, piyan sa faala, ma waran sa faala. Mi watta ɗum few. Ko ɗum waɗi, ɗo sa piyoyii mo, ɗo haray no woni ko jokku ma. Fa huwa mukhtarun lil fi'li, oo ɗoo mo suɓinaa waɗugol golle ɗen e anngal waɗugol ɗe. Lakin laysa gharaduhu nafsa al fi'li, kono faandaare makko nden wonaa golle ɗen tigi. Bal daf'u darari anhu, ko fii pottingol lorra kan e makko. Yo no faalaaka piide oya. So ƴetti mo piide mo, naa piigol mo faala. Ko fii kanko tawa piye. Ko fii pottingol piggal ngal makko. Kono jooni, kanko o daɗugol, e oɗa daɗugol, yani daɗugol makko ngol no ɓuri daɗugol oɗa. Oo, ɓe fof ɓe fota. Ɓe fof ɓe fota. Ɗum wota o sacrifie oya fii dandugol hoore makko kanko. O wi, "Fa huwa mukhtarun min wajhin", oo ɗoo himo suɓinaa senngo goo. "Ghayru mukhtarin min wajhin", kono senngo goo o suɓinaaka. Ɓay si o piyaali oya, kanko o piyete. "Wa lihadha ikhtalafa an-nasu hal huwa mukallafun am la." Ko ɗum waɗi karamokooɓe luutondiri ene o, ko fawaaɗo, kana o fawaaɗo. So wi ko fawaaɗo, haray o nanngitirte. So wi na o fawaaɗo, nanngitirtaake. Ko ɗum waɗi o wi, "Wattafaqa al-ulama'u", karamokooɓe no fottani, "ala annahu", wonde ko haani anndugol ko, "law ukriha ala qatli ma'sumin", si on tigi doolaama yo war neɗɗo reenaaɗo wargol, hiwaaɗo wargol, mo wargol mum harmi, "lam yasihha lahu qatluhu", daganaaki mo ka o wara oya. Hay si tawi doolɗo mo inni, "Sa waraali mo, mi warete." Ngam la yajuzu an yaqtulahu istibqa'an li nafsihi. Dagaaki ka o wara oya fii kanko yo dandu hoore makko. Wonki oya kin, wonki makko kin no fota. Fa innahu innama yaqtuluhu bi ikhtiyarihi, sabuna kanko ko warita oya ko suɓagol makko, kanko suɓi wargol mo. Waftida'an bi nafsihi, waftida'a nafsihi bi qatlihi, o sottitorgol wonki makko kin kanko fii wargol oya. Hadha ijma'u min al-ulama'i al-mu'taddi bihim, ɗum ɗo ko fottangol e karamokooɓe, e yaakitoraaɓe ɓen karamokooɓe ɓe tawata yu'taddu bihim, hiɓe konta, hiɓe jaɓana. Thumma dhakara ba'da dhalik, ba'da hadha, refti o jantoyi noon kanko Ibnu Rajab, ɓaawo ɗum ɗo, o wi'i, anna al-ikraha ala al-aqwali ma'fuwwun anha la ya'thamu al-insanu idha ukriha alayha. O wi wonde doolegol ka hoore konnguɗi, doolegol yo wowlu. On tigi wowla ko haanaano wowlugol, ko harmi wowlugol. O wi ɗum haray mo yaafa ɗin konnguɗi o wowli doolegol. Ko bakkaatu jokkata neɗɗo on, so o doolaama yo wowlu konngol, hay so ko konngol keeferaagal. So innama yennu Nelaaɗo, sinaa ɗum men warete jooni. O yenni Nelaaɗo, o nanngitirtaake. Wa anna al ikraha ala al af'ali fihi khilafun bayna al ulama. Wo doolegol non e hoore golleeji ɗin, ɗon no yeddondira hakkunde karamokooɓe ɓen si on tigi nanngitirte maa so nanngitirtaake. Amma ka konnguɗi, ɗen anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e sahaabaajo ko waddanoo kon, sahaabaajo on ari ni, "Yee Nelaaɗo, wayto na e mi ndaare hannde. Fii honɗum? Hannde mi wowliima konnguɗi." Subhanallah. Heeferɓe nanngi mi, ɓe letti mi, ɓe inni si ɓe acciti lan wo si mi wowli, ko mi suusa e fillitaade woni. Nelaaɗo. Hannde mi halkike. Hannde min fii am boni. Aɗa maaki ko wonno ɓe? Wallahi, mi yenne. Ɓe inni si mi yennaali ma tun, ɓe accirtaa lan. Aɗa maaki, in aadu fawtu. Si ɓe fillitike, an kadi fillito. Si ɓe nanngi ma, ɓe watti ma ko ɓe wanno ma ko, an kadi wowlu ko ɓe wii ma ya wowlu ko. Na en. Holli wonde? Subhanahu wa ta'ala, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Amma ka waɗugol golle, jaka no serti hakkunde konnguɗi ɗin e kuuɗe ɗen. Ka konnguɗi ɗin, karamokooɓe no fotta non ti nanngitirtaake. Kono ka golle, aha, ɗon no woodi ko on tigi nanngitirta. Intaha kalamuhu rahimahullahu ta'ala, ko ɗo haala Ibnu Rajab kan, ko ɗo ka lanni. Yo Allah yurmin e yurmina. Wal hasilu, ko ɓuri raɓɓude kon, ko woni e mum kon, anna al isma marfu'un an haula'i thalathati, wonde bakkaatu no towntanaa ɓee ɗoo tato, doolaaɗo on, e yejjutuɗo on, e faljuɗo on. Amma daman, idha atlafa nafsan, amma fawtagol ngol, garanti on, yoɓutugol ngol, si o tilfii wonkii, aw maalan, maa o bonnii jawdi, fa yadmanuuna, ɗum ɗon ɓe fawtoto dey. On tigi warini goɗɗo e hoore kawral, o alaa bakkaatu, kono yadmanuhu biddiya, o fawtorto mo diya on. Wa kadhalika law qatalahu nisyanan, wa kadhalika law qatalahu mukrahan. Ko noon si ko jawdi on tigi tilfi en woori ɗum ɗon naane. Li anna damana murattabun ala nafsi al fi'li wal itlaf. Sabuna yoɓugol ngol, fawtagol ngol, fawegol ngol, ɗum ko jokkondiri ko golle ɗen tigi tigi e tilfugol ngol. Ɗum jogaaki annuye ma anngal annuye. Sawa'an qasada, foti o faandi, aw lam yaqsud, ma o faandaaki. Si o faandi, o jogii bakkaatu, o yoɓay. Si o faandaaki, o yoɓay tun, o maraa bakkaatu. Wa amma al ithmu fa murattabun ala al maqasidi. Amma bakkaatu on ko yowini, ko humondiri, ko faandaareeji ɗin, ko annuyeeji ɗin. Wallahu a'lam, ko Allah woni annduɗo on. Enen en anndaa. Yo anndin en ko en anndaa kon. Torki Allah yo Allah anndin en ko en anndaa kon fow, o waɗa en annduɓe, o waɗa en huutorooɓe kadi ko anndi kon. Haray hannde darɗen on ɗo. Torki Allah yo Allah faamin en diina kan faamu selluɗo. O arsika en kadi gottirgol ko faamuɗen kon. O jaɓana ko wonɗen wolde kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihi amin. Lallude vidéo. Laamɗo newanooɓe yo ɓe waaw senndagol ɓe 4 kilogramme tawi ɗon kadi si ɓe 4 kilogramme ɓe waɗira docteur addoyde ɓen français ɗum GR ɗo 1223, hara bindi ɗin no jogii feewi, ɗon kadi ɓe waawa yi'ugol lien, donc ɓe naata ɗon no woodi lien ɗi jannde ko foti ko ɗo, foti ko dartuji maɓɓe jogii ɗin. Haray en jogii kadi ɗo ɓe ƴettani en programme balɗe tati ɗo meɗen ɗo, ɗum woni asewe, talaata, alkamisa, haray si tawi woni fana on juulaama, kamen ka woni 14 heures, heure GMT, si tawi woni jannde GMT, haray ɓe wurti ɗo maɓɓe ɗo, ɗi jokkitagol oɗo programme, inchallah. Naam, haray docteur woɓɓe no addi ɗo lanndal, haray woni no lanndal ngal, ɓe mari jiwo, ɓe no jiwo maɓɓe ɓe okki e ɗo suka. Woni noon haa suka on naati e ndee ɗo fedde wiyeteende Shia. Ɗo ɗo saa'i ɗo, seeɗa no ɓe ɓamminirno, tawi mo yahunoo, ɓe naɓunoo mo Liban janngugol. O artii ɗum, kono fewndori mawɓe ko Konaakiri ɗo woni, kanko ko Sierra Leone o woni noon, fewndori tawi ɓiɗɗo maɓɓe on no ka maɓɓe ɗo. Jooni noon ɓaawo artii ɗo ñannde, o arii o Konaakiri ɗo, o mo aranno jooni makko. On saa'i ɓe wi'i yo o yiltito taho. Haray noon hatonjini anndugol, est-ce que ɓaa hino annda programme Shia on ɗo ko honɗum woni, hadafuuji ɗin noon kanko ɓe ko no gelotonoo e programme on. Haray ɓe lanndi tigi tigi lanndal maɓɓe ngal, est-ce que haray sennday yo ɓe accu ɓiɗɗo maɓɓe o yaha ka on, ɓaa haray fayda ɓe ɓuri ɗannaade si o yahii ɗon, haray kan kadi o woni Shi'aajo. Ka haray ko honɗum woni ko o wasiya, ko honɗum woni ko diina kan lanndiiɓe e hella on bannge ɗon? Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah tabitin en e hoore finde sellunde, diina selluka, sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. E Alqur'aana makko on. Haray nde fedde Shia, ko fedde majjunde, Allah jarribori en fewndo wuurdugol e muɗum. Ka defte maɓɓe, ko winnda ka defte maɓɓe kon, woɓɓe maɓɓe kan no jaɓi, no gomɗini, bal yatabajjahuna, ɓe mantora ɗum kadi. Wonde Alqur'aana mo jogiɗen ɗo o wonaa timmuɗo. O, ɓaawo Nelaaɗo faatagol, Abubakar en lonti, e Omar en e Usmaan en, ɓe fijirno Alqur'aana on, ɓe monti ko ɓe faala, ɓe watti ko ɓe faala, ɓe itti ɓure Ahlul Bayt, ɓure Ali radiyallahu anhu e geɗalɓe makko, ɓe watti toon ko ɓe faala. Mo fiɓi ɗum ɗo, haray oɗo yalti diina few. Ko maana mo haray en fof wonaa en julɓe. Ɓe jogii piɓle wonde ɓaawo Nelaaɗo faatagol, sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen fof ɓe murtuno, ɓe yalti diina haa heddii ɓe tato. Ɓe jogii riwaaya wonde ko luttunoo ko ɓe nayo, ɓe jogii riwaaya ko luttunoo ko ɓe njeɗɗo. Ko hawnii kon, ɓen ɓe ɓe linti wonde ko ɓen luttunoo murtaali, ɓe wattaano ton Ali, ɓe wattaali geɗalɓe Ali ɓe. Yani, ɓay ɓe wi, "Irtadda naasu", yimɓe ɓen yaltii diina. Illa sina ɓee ɗoo tato. Jooni, Ali en ko imma hara ko e yimɓe ɓen ɓe jeyan, mana e yimɓe ɓen ɓe jeyan, maa ko e murtunooɓe ɓen ɓe jeyan. Ko ala kulli, ɓee ɗoo, ndee ɗoo fedde, ko fedde majjunde few, majjunde laawol ngol few, ɓe haanaaka jokkeede. No Imam Maliki maakiri noon, Imam Maliki maaki, Shia wonaa ya okku ɓe ɓiɗɗo maa debbo maa banndiraawo maa few, ɓe okkataake, ɓe resataake kadi e maɓɓe. Wota njombu debbo Shi'aajo, wota okku ɓiɗɗo maa, maa waliyuujo maaɗa debbo mo okkitirta gorko Shi'aajo. O wi ko ɓe hirsi kon ñaamataake. O wi juulataake ɓaawo maɓɓe. Ɗum Imam Malik kanko noon o ñaawiri ɓe, o ñaawore nde ɓe hanndi, nde ɓe foddi. Ko ɗum waɗi ko wi'eten ɓee ɗoo, wota ɓe jonnutu suka on, jiwo on few, maadaama himo fiɓi Shi'ayaagal ngal, himo jokki Shi'ayaagal ngal few. Sabu na sinaa ɗum haray ɓe okkitiri, ɓe yaltini ɓiɗɗo maɓɓe on e diina selluka kan, ɓe naɓi mo e diina bonka. Ɓay ko aada yaari kon, ko anndaa kon, ko woowaa kon, Fayda sonnaajo ko diina moodi makko kan o jokki. Sonnaajo ko welata moodi makko, ko moodi makko hoolii ko, ko moodi makko yiɗi ko, fayda ko non o jokki. No fanɗi ka tawata, oya no fewtiri ni, oya no fewtiri ni. Ko ɓuri heewde ko. Ɗum non haray, dagaaki ka ɓe jonnita mo suka on few. Jooni non, ko ɓe inni suka on yo jonnutu. So jonniti, awa, so jonnitaali, kamɓe ɓe jaɓuto, ɓe seddi, aslan diina kan seddino hakkunde maɓɓe few. Haray ɗum ɗon, ko ɗum woni ko haani waɗde, ko ɗum ɗon woni ko wasiiɗen ɓe. En torike Allah no hawrina en sawaaba, hawrina ɓe sawaaba kamɓe kadi. Mi ngallanno ɗo, ɓa haray mi woni ko ɓantinɗo fii hay juulugol ɓaawo maɓɓe ngol, no tigi on maaki ɗo, e haray juulugol ɓaawo maɓɓe ngol sellataa, no woni e maako ɗum ko ɓanginɗon, e nder muɗum kadi ɗon ɓangini ton, ko ɗum hay haɗɗi ɗum taw ka laaɓal ka fiqhu, ɗum ɗon ɗum taw no waawa woni gorko tawata sellataa ko on tigi juulde e ɓaawo muɗum, ɓa haray e nder ko ɓe watta kon, ɓe salligi on, ɓe nayi koyɗe naayo looto. Jooni noon, so tawi woni on tigi o alaa juulude, si tawi ɓa si on tigi juuli o salligaaki, o maraa juulude, si tawi on tigi alaa juulude, si on tigi alaa juulude, neɗɗo on si alaa juulude, ɗum kadi si heddike e ɗen toɓɓere. Hay si heddike ɗen toɓɓere ɗon jooni, enen kamen Ahlu Sunna wal Jamaa, ko wonde salligi, sa salligoto, so tawi a wattaaki hay huunde ka teppe ma, a barma, dagataako ka maska. Sa maski, haray no waawi si a waɗaali hay fus. Sa juuli nden julde, nden julde ko meere. Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "La yaqbalu lahu salatan bi ghayri tahur." Allah jaɓataa julde nde aldaa e laaɓal. O maaki nokku hadis nokku goo, "La yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda." Allah jaɓataa julde goɗɗo e mooɗon si o tayraama haa tuma o salligi. Enen ɗen konti on salligi maɓɓe, salliga to ɓe maska e ka koyɗe maɓɓe, ɗum ko meere non, wonaa salligi, maanaa ɓe alaa salligi, ɓe alaa julde. Si tawi no neɗɗo o salligaaki, o alaa e juulude, haray ko honno o kontete? O juulaali, kontaaki ka julde, wonaa o juulu. Juulataake ɓaawo maɓɓe few, sabu ɗum ɗum. Hay si ko ɗum ɗum tun ka fiɓu, hara na piɓule maɓɓe ko ɓe fiɓi kon, fiɓugol hay yennugol Allah, hay Allah wiigol Allah ko faljayɗo. E wiigol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓay o yiidayno e Aisha, e Hafsa, e awra makko on ɗum, hay so naata aljanna, ɗum awra makko on ko taƴetena ɓe ka yiite, sifa ɗin konnguɗi kufriyaat. Hay hara na ɗum ɗum taw, ka fiqhu ɗo tun, ka laaɓal, no wiruɗaa non haray haanaaka juulede ɓaawo maɓɓe. Few, few, few. Wallahu musta'an. E naam, taw docteur Aboubacar lanndi ɗo jooni ka duɗe, wonde paykun si kun hunjike, kun waawi, wonde ko kun ɗon karamokoojo on watta aala fii paykoy koy alaa e hunjaade koy. O inna yaw foccaama lewru 5, o yaw foccaama lewru 10. Mo paykun waalo, kuma ara focca kun. Ara focco on kun, o faalaaka ɓay no gasa. Kun ɗo ana ɓuri kun ɗo. Si ɓe weddotoyi, ɓe na piyanno kono mi soofinte hannde. Karamoko en alaa ɗo, mo régler mo moƴƴi. Wonde haray kun faalaaka jooni non, kun suusta karamoko makko. Kun yaa kun focca oya, kono ko o mukra. Ko o doolaaɗo. Honno nde ñaawore ɗo? Mi anndi paykun, ka taw lasli paykun kun. Kankun, kun doolaa, kun doolaaka, ɗi kun townitana karamo. Rufi alqalamu an thalathati. Ani naimi hatta yastayqiza, wa ani sabi hatta yahtalima, wa ani mahtuhi hatta yaqila. Kanko imo yaafa aslan, ɗon ɗon ko noone, ko taban ko needi, ko tarbiya. Jooni, a yi'ugol goreejo ma, ma miñiraawo ma no ara focce. Fii honɗum? Fii an a hunjaaki bindi ma. Ɗum ɗon muusay ka wonki, ne jogii batte e wonki ki, ne jogii effet, ɓuri si ko karamokoojo on ari fii. Ɓuri si ko karamokoojo on ari fii ko tabi'i, yani taalibaaɓe fof, haray ɓe habbi yo karamoko maɓɓe foccu. Ɗum na hersinaaki. Hawnaaki, hersinaaki. Kono si tawi ko taalibahun yeruhun ma, kun ari foccu ma, Ah, ɗum ɗum joie e wonki ki moƴƴi. Donc ɗum karamokooɓe goo ko ɗum ɓe huutorta e fii ani ɓeydugol ne'ugol paykoy koy. Haray ɗum na e ɗum dagi. Jooni noon si kun paykun nelaa kun yo foccoy, kun foccii tun kun barmini, ƴiiƴan yalti e kuma paykun. Ɗen anndi ka Lislaam, ƴiiƴan si yaltii, si tawii mo ƴiiƴan ɗan yalti e mum on muññaaki, ƴiiƴan ɗan ko yoɓeteeɗan. Haray no woodi diya ma arsh. Si tawii ko barme mo sharia on happani ko ittante, ɗum ko diya. Si tawii happanaaka ko yoɓe arsh, yo qiime, yo waɗe coggu. Jooni noon ko hombo haani yoɓugol ɗum? Ko haani yoɓugol ɗum ko mawɓe paykun forsaakun kun. Ko mawɓe paykun kun. Jooni ndaarete, est-ce que ko kanko karamokoojo forsuɗo on, kaa ko paykun forsaakun kun? Si en wii ko paykun forsaakun kun, haray ko mawɓe makko on ittata. Puisque kala ko fawi paykun, haray ko mawɓe makko on, ko gorol makko. Ɗen anndi aslan taw barmeeji e warngo ngon e hoore faljere fof, ko gorol ngol ronditoto, gorol warɗo on. Ko alaa kullin ɗo no woodi wiiɓe ko kanko forsuɗo on, ko kanko woni ko fawa, ko kanko yoɓata ƴiiƴan ɗan. No woodi wiiɓe ko forsaaɗo on, ko yoɓata ƴiiƴan ɗan. Woɓɓe ni ko kamɓe ɗiɗo non. Ɗo ndaarde, so tawi mo jogii doole e hoore oya moƴƴi, haray ko kanko forsuɗo on, ko kanko haani yoɓude ƴiiƴan ɗan. Wa billahi tawfiq.